Gel de douche Curcunet, gommant et purifiant. Lait clarifiant Curcunet, savon de visage effaceur Curcunet, savon de corps Curcunet gommant, crème de visage effaceur Curcunet, huile purifiante Curcunet, lotion exfoliant Curcunet. Vous voulez le meilleur pour votre corps? Optez pour la gamme Curcunet. Vous allez avoir un teint radieux, éclatant et brillant. La gamme Curcunet, le meilleur choix. Jeynaba. Saylanka mon ɗo. Mi faala yewtu piw wondu ko mi sérieux. Piw honɗum ɗum? Ok. Ɗa anndi hannde onon rewɓe, si woni on tigi hino labaa, hino foti, hino darii, no janngi, no fini, no faami, hara yiɗo woo no faalaa. Mais faalaa ɓen e ɗuuɗude, haray no woodi gooto an kadi no gasa mo waɗuɗaa ka ɓernde maa. Non. Est-ce que ni no woodi mo yiɗuɗaa? Mais Fii non question non? Voilà. C'est parce que no waawi wonde jooni, hara goɗɗo no fiancé ma, ma hara ɗa wondi e goɗɗo, donc tawtara ɗa marani ɓe temps. Parce que ɗa anndi giggol no fuɗɗi temps. Jooni non, sa mi lanndike ma, mi faala ya laaɓanan, après mi waawa ma wowlande ko mi faala ma wowlande ko. Bon, min mi wonda e gooto. Franchement, min mi wonda e gooto. Est-ce que ko soobee? Soobee, mi wonda e gooto. Franchement, ɗo. Ok. Est-ce que hiɗa yiɗi lan fii dewgal sunna e farilla? Honɗum tara mi nanaali. Est-ce que hiɗa yiɗi lan fii dewgal sunna e farilla? Te si hiɗa yiɗi lan yo min jombe quoi. Lan jentima. Min ɗo, si tawi ko dewgal sunna e farilla, heewiɗaa lan. Haanaa jaatondirgol. Anndi min ni na min jeyi hoore am. Mi wolde e mawɓe am ɓen. Si ɓe jaɓi, hade ko yo min anndin. Kono mi sikki Jeynaba, mawɓe ma ɓen no anndina. E kadi ko faamata giggol, parti mawɓe men ɓen ko feere. Mais an e min, ko yewteten kon, wolanaa lan goonga kan no ɓuran lan. Parce que anndi no woodi woɓɓe inna ɓe yiɗuma, hara ɓe an ma wolande ko woni ton ko. A faami? Donc non mi yiɗi yaha ɗuman no non ko. Anndi no fof salaaji. E na min jeyi hoore. Miɗa anndi. Mawɓe am ɓen, ko ɓe haani la wo, ko ɗum watta. Mais nan anndi no neene am, ɓe salontaako la. Si ɓe yii tun dewgal ngal, ko nafooɓe la. Gasa ɓe jaɓanay la. Hare ko woni o, ya won patient rek, habboɗa suite. Ko ni wiɗa? Ɗum de ɗum, sa jaɓanay la. Aha. Ɗum nani? Ɗum naccake Dramé. Naam. An jenti ma. Est-ce que ɗo wonde jiwo ka yaasi? Sila wondi e jiwo goo. Ça fait jama on e ɗuuɗude. Kono wonde jikkuuji ɗin kadi ɗi waawata wonde gooti. Min en personne kam mi woni ɗo. Mi waawata yiɗugol ɗiɗo. Mi innata noon mi yiɗaali. Kono ɗum ɗon feƴƴi. Après ko ɓay ɗum ɗon feƴƴi, mi jooɗii, mi miijitii haa mi tawi giggol ngol mi maran maa ngol an, mi waawata yiɗudugol ma e goɗɗo goo. A faami? Ya anndu ni, ni, hay e gootito mi jokka, hay e gootito kadi alaa mo mi yiɗi sinaa an, Jeynaba. Anndita kadi en fotta tun ka hoore laawol, mi lanndi ma, bete sanata ka hoore laawol fottude. Hara na waɗi ɗiɗi, est-ce que ko goonga mi woni maa si ko fenaande? Mais sa mi déplace ke haa mi ari haa ka suudu mon ɗo, ya anndu ko piiwon wondukon e garantie mi ɓuri yiɗugol hendagol e juuɗe mooɗon. Ɗaani ni horɓe ɓe. Mo ɓe jatudina ka yaasi. E mo ɓe jombata o. Na gootum. Fi ɗum, way sabi, mi lanndi mo on question ɗo. Ko fii a laaɓana. Parce que ɗum ɗon ko fii dewgal ni. Na 1 mois, na 2 mois, na 3 ans. Ko à l'infini wonte. Ko fii ɗum faala ya laaɓana. Fii so mi yewto, wullina ɓernde an nden. Ko fii ɗum posé ma on question ɗo. Kono woni mi anndi yimɓe si ɓe yewtay tun ɓe yiidaali, maa ɓe wondaali kam, gooto anndataa jikku goɗɗo. Non de. Mais kono min ko mi waawata ma wiide, na ka laawol fottuɗen, mi woolan ma ko mi faala ma woolan ɗo, ko mi woolan ma ɗo ko. Sa mi déplace ke mi ari haa ka mooɗon ɗo, mi woolanii ma. Parce que Allah dandu, mi jombude ma naata ka an, hara ko mi wullinoy. Faami? Faami. Donc, ko mi faala, ko ya hoolo lan, fawɗa e Allah. Ok. Accan mi. E kadi noon, mi yetta ma piiwu ngootu, anndi hakkunde wonduɓe. A heɓataa ayɓe tanke a nanngaali fii haaju. Hannde en yewti, mais janngo fof anndoyay hinan faala ma jombude. Mais woɓɓe si anndi, waɗanugol ko Dramé on mo naatiri ɗo, mo yaltiri ɗo, wi'itiri ni en nana tewtu ɗum. Est-ce que na faamde? Parce que min en personne, mo ari inni lan, a, an ko kon joom faamɗa jombude, ɗa anndi ko jiwum, e ko jawra, e ko jolda, ko naata ɗo, wiya ɗo. Tant que an, a waɗa lan min, mi hoolataako goɗɗo wolanta lan. Ñande noon mi nanngir ma wo, ma mi yi'ir ma wo, mi noddete min nama, a, a waɗi lan ɗum ɗo. Est-ce que aɗa faamde? Faami. Min kono ɗum, ɓe haalirino. O kasa, waɗita ella. Mais ɗo ko woni o, wala ƴettugo décision. Mawɓe amen tawat. Parce que kamɓe jeela. Na min ɗo exemple, min waɗuɓe no faala, hara kamɓe faalaaka. Ani wata okkiti ko hoole. Faami noon fof. Gasi ɗo, Allah moƴƴinan en. Amiin. A faami. Min na min mi weltike parce que sa ari fii haaju surtout ko Allah yiɗi yarli. Ɗum de. Fuɗɗaaki sattude, anndora aɗa wonde barki mawɓe ma. Haray, Allahu lanno moƴƴinan en. Amiin. Wona madame. Yaltuɗo Dramé ari nder. Dramé am bo? Dramé mo wonde ɗon. Oumar Dramé gooto? Kanko tigi. Miñam Ousmane Dramé? On noon de. O ari ɗo? O ari ɗo. Ko mi yalti o ari ɗo? Ko honno ngaddi mo ɗo, kori jam? Mo faala jombugol la. E Jeynabou. Oumar Dramé gooto, miñam Ousmane Dramé. Oumar Dramé mo wonde ɗon. O ari haa ɗo, o wi mo faala ma jombude an Jeynaba. Min Jeynaba mo faala jombugol. Mbiɗa mo. Min fus mi haalani mo. Min mo habbo haa mi wolde nena. Ko ɗum mi anndini mo. Ɗon noon welii lan. Ɗon noon a ñoƴƴanii lan ka muusanta lan ɗon. Ndey. Ɗon ko noon tun duwaɗaa warude. Ah. Miɗa yiɗi mo non. Ah, mama, mo kaani de. Non. Mo kaani de, mama. Gorko kaanara no woodi ka aduna ɗon? Woodi de. Hee, an a anndaa ɓen si a yehii ka maɓɓe jawdi on ko ƴoogugol tun naa hay tuuñugol? Anndu mama. Mi naayano on mama inna ma annda. Keɗe anndaa ɓen kamɓe ka maɓɓe. Ah, ɓen mi anndaa ɗum. A ɓen ka maɓɓe si a yehii kamɓe jawdi ndin ko ya ƴoogu. Hinaa tuuñugol de, ko ni, ni, ko an ronkata. Hinaa ton lannata. Ɗaɓɓu goɗɗum goo ko woolanaa mi haɗi de yiɗi mo hara naynugol ma fii mo kaani. Yetto ma noon kadi piijo ba. Gorko si jiifa on no heewi, junngo ngon no yaawi, ɓernde nden no yaaji, alaa ka kaanal heƴa ɗon. Ɗon on. Say ko ɗum ɗon haray ɗaɓɓu goɗɗum ngo ko wonal naynugol fii mo kaani. Ok, alaa yalla. Ɓe ko ɗum wi'i ɗo. Alaa yalla honɗum? Ah, mama, ɓe ko ɗum wi'i ɗo. Min de ko ɗum tun mi yi'no elle makko. Aɗo nayi nayi fus. Jooni noon himo ko woni kam. Si woni o yiide de, o wi omo annani. A jaɓi. Kono noon, hinaa yo wowlane goɗɗum, maa o lanndo ma goɗɗum, jaaboɗaa mo, hara en araali yiidude ɗe. So o wii Jeynabu waɗ ɗum ɗo, maa Jeynabu ɗum ɗo noon, mbii mo habbala. Haa ara yewtude e men ɗiɗo. Hiɗa anndi ɓiɗɗo debbo ko kañum e yumma mum woni gore? De. Kiyangal hakkil ma noon. Wowla ɗon de yayna, ñeña wiiño, ñeña wiiño, ka men yiide sin wolo. Ayla, an ɗe hakkille ma, miɗo yawiti ɗe hakkille ma, ɓuri ka sikkuɗaa ɗon. Bunngo gayniima bonnude hakkille. A nani ko mbiɗo ma kon? Mi nani mo. A yejjitata? Yejjitata. Hee, Jeynabu, lamutide hakkille ma. Hee, a nani ko mbiɗo ma kon ka? Nani. Ta yejjutu de. Mi yejjitata. Si o wiima ɗum ɗo, ma o lanndike ma ɗum ɗo, o wiima awa habbalanta. Haa ara yewtita ɗi. Goɗɗo si yaha e nokkuure ko dowi, dowi, dowi o waɗata. Haa o hewti ka o faamna e makko to ɗappuda nder ton nde wootere. A faami ɗum? Faami. Kono ɗe hakkille ma. Embere ko muuti ɗe hakkille ma kon ko Allah tun anndi. Goɗɗo gooto annda. Haa ɗum ɗon mi ɗaɓɓuno. Oh, ah. C'est bien ça. Onon ɗo. Sinon, no wayno? Ça va, alhamdulillah. Sikko embouteillage on sonjaali mo? Sonjaali moƴƴa de. Ɓaɗa sutinini nangue de minnu ma yaso no wuli moƴƴa non. A yii de. Ok. Sinon ko fewndi? Oui, ça va, ça va. No golleji ɗi? Alhamdulillah. Habi, o boutique ɗa ka jeemu? Oh, bon, boutique on? Ko boutique on, honno? Boutique on no paɗi. Merci, merci beaucoup. Mo charge ko futi. Merci beaucoup. Bon, ko ɓurno noon addugol ɗo. Fii programme wolude on. Ah. Programme ngon e bureau ma? Ok. Min e bureau an. Min wowli. Jooni min faamondiri. Soɓe. Merci beaucoup, alhamdulillah rabbil alamin. Parce que ko o réponse ɗo, mi ɓurno faaleede nanugol. Ɗa anndi hari à chaque fois, ta innu hara déjà lan sonjuma fii lannditagol ma, mais hari min tigi ɓittinino lan. Hari mi faalno ma ya jonnan o réponse ɗo. Mais, kono ɓa ɓe inni jooni problème alaa. Min ɗa anndi déjà min ila yiɗuma. Parce que giggol ngol mi maran ma ngol, mi sikkayi no woodi ko wata changugol ɗum non. Alhamdulillah. Donc, en plus kadi, la yiɗi en jonindir temps. Ça fait si min nima temps, ɗum ɗon puusay fiya annda moƴƴa, min kadi mi annda ma moƴƴa. A faami? C'est vrai non, wo anndi goɗɗo o, tuma nde wonduɗon nokku ngootum. Kono kadi, kono kadi aññon tigi si hiɗo yewtude ɗon hollindirde haajuuji, ɗon kadi toujours on wowtondiray. A faami? Voilà. Min kadi ko ɗum ɓurno faaleede. Vraiment. Manam si nganndondii ni, ɗo en suusondiren. Hara so jombude watta hella hakkunde. Ko manam a anndi lan, min kay mi anndi ma. Hay ɗaani kono an ko min kay anndi kono ma ko. Kono woni. Anndi ɗon hari problème ala. Bon, en plus kadi, kala ko faalaɗaa, lanndo lan. Kala ko mi faala. Parce que ɗo, mi lanndi si lan faala piwe gonto lawa min de ha waɗanan. Ara ko koy wata waɗde koy. Min kadi, kala ko mi wawata kon, la yiɗi ya lanndo lan, mi waɗani. Ok, ala e laɓe ko mi wiyeɗa. Et puis ko bientôt anniversaire on de. Ah bon? Jour on bo? 14 février. Le 14 février. Mais c'est bien. Abino, kono faala mi waɗani fi anniversaire ma? Haala kala ko faalaɗaa, ko mi soodante kon fi anniversaire o. Ko gâteau mi faala. Oh. C'est bon. Gâteau. Ko ɗum anniversaire mi faala. Ha ko gâteau faala ko yeyete 10 000 ara satti a ɓurata 15 000. Gâteau on tun tun mi faala. Ɗum ɗon tun? Tun mi faala. Ah, ɗum ɗon na problème. Si ko fii gâteau on, ɗum ɗon mi soodante. Nan. Voilà, jooni noon, bon. Mayre en ka boutique. Wonen seeɗa, si tawi ɗa faala goɗɗum ƴetta, siwata. Min noon ko jus ɓuuɓu ko mi faala de. Jus ɓuuɓu ko? Jus ɓuuɓu ko mi faala de. Na problème. Immo may. Non, si en hewti toon, a yaray jus moƴƴo. Non, ok, ala yalla. Yara, na anndi ko jus ɓuuɓu ko mi faala? Jus ɓuuɓu ko de mi faala. Na problème noon. Ok. May ndaara kala jus mo faalɗaa. Ɗo, lan ɗo na anndi, bon, wiyete tun ini mi yalta. Mi arti wo jem. Oɗon sa ala la yiɗe ni ñalormaaji ni. Faami. Bon, en plus kadi, donc, ɗa kon, en doit ko wayridirde. A faami. Hannde mi faala e yewtu. Faala e yewtu kon. Wonirɗen ɗo ni ko enen wallindirta. Hannde si haaji ma yani yam, miɗa haani la wolande, si tawi ko ko mi wawata, mi waɗana mi. Min kadi si haaji am yani e maɗa, hara lan anndi ko ko wawanta lan, mi ara mi lanndo ma, mi inna ma Zeynabu waɗana ɗum ɗo, waɗana lan. Faami? En fait, anndi ko non ɗum moƴƴude e nder couple. Donc, ko non no mi faala, on semaine ɗo fof min ɗo ma. Si weeti, mi yalti, mi arti wo jemma. Conci an ɗi fof, miɗo tuuni. Ni, hay ko kon borni ɗo ko, ayi. Sa ayi ko ayi nay no henti. Kono an tigi ni, est-ce que ɗi alaa ma ukkaade? Ayi. Conci an ɗi fof ɗi tuuni. Faala, ya yaw uppana lan si wonata ella. Kono man. Ari kono watte. Okkan no laal. Ok. Mi heɓata. Awa, lan abdin. Ayi an, en haɓay. Wa fewni. Fii honɗum? Min mi wowli ɓaange dara mi ko dara ɗon ka yaasi ɗo e wowlugol ko ɓe alaa ka naata ɗum welataaka. Mi wowlanii ma ɗum mi wowtanike ma. Aron ka suudu ka? Suudu ko sutura. Ko honɗum wonɗon e waɗde ton? Ɗum ay fuu ɗon hay tundiraaɓe no wayno. Hay fusi? Wo ko on? O ko mi uppamo de. Awa ono suli. Woynama uppata wawata wonde. A fiyonni. Fiyonnu? Ko mo ɗum pura conci ma ɗi? Ko yoɓude ɓe uppano. A uppaali conci ma on nana uppugol conci goɗɗo? Ma ɓe ko fiancé am. Ɗum sa ɗum moƴƴa. Si goɗɗo ƴamima o jombaali ma o hoppi conci makko no haanirta non, a haama e to ɓernde on tigi nde yoora ken no liilirta ɗi non. Ɗi yoora to ɓernde nde ɗi laatotaako. Dewgal ngal laatotaako de, ko non am. Mama. Wiimi dewgal ngal laatotaako ɓayno goɗɗo woratama ko nanɗa. Laatotaako yo innama wata woppude. Woppude ma min nan ko. He awo no feeti. Min huppante, min huppora e hoore ma de. Hay huunde waɗaaka taw mina ɗo conci makko. Huppete jooni a makkata. Dramé. Naam. Désolé. Mi waawataa wongol. Fii honɗum? Ɓenni woɗin faala jombinigol. Moƴƴaa mi wuppana ma. Porte malheur. Ko hombo wowlan ma ɗum? Mi haalanan. Safi, sa ari tun a haalni lan, mi anndi a inni moƴƴaa, kono ko on wowlanɗo ma ɗon on inni moƴƴaa. Ko ɗum ɗon mi humpa anndugo, ko hombo wowlan ma ɗum? Dramé, mi wowlana. Seynabou, hombo no wowlan ma ɗum ɗon, innu ma moƴƴaa? Haalnin ko hombo wowlan ma, min ko ɗum ɗon mi humpa. Ko neene an wowni lan. Ah, ko kamɓe wowlan ma. Kamɓe dey wowlan. Ɓe inni so on tigi waɗi ko ɗum ɗo ma waɗata. O si mi payo moƴƴa. Ok. Awa, no problème. Non ella la. Parce que si on non ala, mi wata, en tant que mawɗo ma, mi wata haalugol piw, min na, ya yedduɓe ma, min kadi mi yedda ɓe. Ok. Anndi. Donc, faydu, ko ɗum ɗon tun adduno lan ɗo fii e yewte. Ok, ala ella. Ma ya photo le mi kay rami. Non, no problème. Problème, c'est ça. Ah. Ça va. Ouais, ɗum anndaa de a fof, na. Min kadi jooni mi ndaara no mi yewtira ka suudu. Ok, ala ella.